Bonjour la famille, Naouna Seli Saudani depuis Conakry, Madame Salmina Onoko Gawondon. Nous sommes ensemble ce matin encore, le 14 4e mois 2022. Salam alaikum. Madame Salmina Onoko Gawondon. Annitina wande kadi de mari toɓɓe moƴƴuɗe de sendude ten no tawa e majje ko suuɗi konka enɗam, les chantages, les manipulations, l'amour conditionnel ko suuɗi konka enɗanji tokke enɗan jog goɗɗum no suuɗi nder ton. Les gens ne sont pas libres. Les gens ne développent pas leur propre personnalité. Chantage ji suuɗiɗi ɗin ɓe o enɗan ko woni ɗon nande ñanne yagal ko woni nder ton kon. Ɗum no iwi ton ha naati ka nder dewle, naati ka nder golleji men. Ɓe ngara yewten fi ɗum ɗon, so ɗum Allah moy. Partagez, mettez les cœurs, faites-moi signe si vous êtes là. Merci à tout le monde d'être là ce matin encore. Arem ɓeydo ndiren seeɗa min annitinay ɗon hiɗon ka ɗerol Naouna Seli Saudani. Minen ɗo ko argol sendodo e moƴo miijoji amen ma yi'andeji amen, wona argol noddawn e diina, c'est pas mon affaire. Wona argol sendawn e aadaji mon ɗi, wona argol wonon wa Naouna Seli, ça ne me regarde pas. Ɗo mi aray woni ko min mi hooli idéologie ji ɗi mi hooli ma mes pensées miijoji am, mi aran mi weeɓitana en goto kala e men heɓa ko ƴooga si c'est nécessaire. Fi wota woɓɓe yanu kamin mi yani, ça c'est le but. Wota woɓɓe feggo kamenen men feggi, c'est tout. Voilà. Mi ɗaɓɓa goto waccan, miɗa waccude hoore am bimbi o bimbi Naouna Seli, la puissance. Ñande ñande mi wacca e hoore am, donc ça ne me regarde même pas. Donc bientôt on va commencer. Partagez et mettez le cœur. Voilà. Si tawi a sanza e gurdam maɗan ko be an tigri suusa. Si a suusali woni ɓe nafitorde majjere ma nden jaɓata wayloɗa, jaɓata sanza, jaɓata waɗa ko wiyete comme boundary keeri. Fi honɗum waɗugol ma keeri haɗay woɓɓe juuɗe maɓɓe ɗen hewta dimu mangu, haɗay woɓɓe juuɗe maɓɓe ɗen hewta jawdi mandi, haɗay woɓɓe juuɗe maɓɓe ɗen hewta waɓutuma on tamma o, haɗay woɓɓe juuɗe maɓɓe ɗen hewta ɓengure mande. A wawi noon wadde ko wiyete kon boundary, ko wiyete kon keeri, keeri frontiére. A wawi huɓindade gurdam maɗa wo si tawi a jaɓi nunnude e konko nafayma, e tuma fuɗɗiɗa salade wiya o e konko lorrayma. Kerol aranol bana adama dowa wallinde ka hoore leydi ɗo ko wigol e konko nafayma. Hara hulali chantage familial, parce que koko wonde wiwde enɗan
ñanne yagal no suudi ton en ara joni yewten ɗum ñanne yagal no suudi ton shirku no suudi ton chantage ji no ton amour conditionnel ji no ton manipulation ji no nder ton koko wonɗon nande tokke en ɗan jog goɗɗum no nder ton ñanne yagal luggungal haɗay ngal neɗɗo on développa personnalité makko vrai o haɗay ɗo neɗɗo on wona ko o duwa wonde ko haɗay ɗo neɗɗo on suusa reedu haɗay ɗo neɗɗo on feññina gurdanɗa Allah waɗi e makko ɗam ko noone e ñanne yagal suuɗingal wona ngal wiyede enɗam ɗum noon no layyeyi ha e nder dewle no layyeyi e nder gollitay partagez la vidéo, mettez le cœur, faites-moi signe si vous êtes là. Wata hulu wallingol keeri ko fima ko Allah taguɗo ma on ɓay o tagima o attima wallinande keeri a arɗo ange goto on notodira ko signe ara nawno ko arɗa ɗo an e goto on notodira a tawa humake hay e goto o jonnuma autonomie indépendance ma on taw o inni a suɓo nguru ko Allah attima waɗande ɗum si a yeebi ɗum e inde enɗan e inde nationalité e inde diina e inde sere e inde clan e inde fedde a lutti kus par ce que ko an woni mutude nder ton ko an woni e ɓerɗude. Ici nous sommes dans la spiritualité no metti sifade seeɗa. La spiritualité ko yiltitagol e wonki makin ƴewitoki fela hoore ma ñawda hoore ma moƴƴina hoore ma. C'est ça la spiritualité. Ko hunde tawde goto waɗantama. C'est ça la spiritualité. Ko andugol hiɗa gayna ko andugol sa yani hiɗa wawi immade ko andingol ma aduna no yaaji ko andingol ma aduna c'est la réciprocité ko waɗanan mi waɗan aduna ko jonnan mi jonne. C'est ça la spiritualité, ko dépôt et retrait. Merci. Arande e laawol ko bani adama on duwa jaɓude tawsi mo faala changede parce que changegol ko iwgol e goɗɗum ara e goɗɗum transformation ko ɗum ɗon tun woni goonga ka hoore leydi ɗo si bani adama on o daɗay ɓanndu ma ndo mbimbi Allah weetuɗo wohi ndu changede ɗi guri ɗi yiyata ɗi changeay guri kiɗɗi ɗin yaha guri kesi ara si ɗum acci guri mangel heɓay cancer nde heyre nde yiyata nde changeay kiɗɗum mayre on nde effaça nde itta nde yaltina kesum mayre on si ɗum acci heyre ma nden heɓay ko wiyete kon cancer tetekki ma ɗin ɗi hesinɗinay kiɗɗi ɗin yaha kesi ɗin ara si ɗum acci a nanay tetekki ma ɗin heɓi cancer cancer de colon buye mon ɗo no yalta ƴiƴan sikka kenen ko ɓuuri goɗɗum wontino cancer buy e mon no yiya ƴiƴan ka duburi mum yaafo ɗon sikka ko ɓuuri feƴƴino ɓuuri a heɓino ɓuuri a ñawdalde a heɓino constipation a ñawdali tetegol ngol acci wuurude ngol wuura par ce que wuurugol ko transformagol wuurugol ko ɓeydagol wuurugol ko yaltugol kesum accita kikkum ngol acci wuurude yaltino noon ƴiƴan ha tetegol ngol heɓi ko wiyete kon cancer ngande ma ndin si nde acci gollude si nde acci wuurude gite maɗe ɓandu ma ndu fof pet mayru kala huyre kala teral accungal gollude ko ɗum woni gollugol ngol ko transformation heɓay ki saññaw hulɓinima cellule ji duwaɗi mayude ɗin kesi ara ɗi wonay goɗɗum go kadi ɗi salomayi ɗi développe ɗi créé entreprise ka nder ɓandu ma ɗum wiyete cancer ɓandu ma ndu heɓay diabète
tension ji awa ɗum ɗon ko c'est dans le monde physique, dans le monde spirituel ka aduna mo yiyota ko ton suudi ɗon gurdam maɗan kadi ko non wayi si a salike ɓeydade a maaye. Il y a la mort spirituelle, il y a la mort physique. Spirituellement tu meurs. Si a maayi a wonay dépendant, a wonay humotoɗo, a wonay hula reedu, a wonay furewi wongi jindude. Ko on tuma noon ɓe waɗay ma chantage, ko on tuma ɓe innema si gasay ko si wonday ko si conditionnel. Ko on tuma noon yanata e depression because you are not living. Joni arande laawol ko bani adama wawata waɗande hoore mum, jaɓa ɗum ɗon, muñora ɗum ɗon, ko si a lanni yaltude e toxicity. An tigri kenen hiɗa wona toxique, par ce que sa wondi yimɓe toxique a wona e toxique. Toxique ko gaño ko moƴƴi, gaño ko ɓeydoto, gaño ko wondi e nafa, gaño c'est à dire original, yiɗa vrai, ɗum toxique koko bonnata. Ko arande laawol ko waɗanta hoore ma ko ya accu yimɓe ɓen ma bani adama on moƴƴina fenande e hoore ma. A jaɓay ɗum nde yaltirɗa hakkunde maɓɓe ɓe créé ki tan fenande contre ma. Wota naato e justifiable ɗum no way hiɗa fokkitani kilo temetere a yehi ha kilo 10 a acciɓe kamɓe hiɓe jooɗi hiɓe nder kolor, a yehi ha kilo 10 a nani fenande hoore ma. Jon noon wi'a a yirtitoto ha point 0 ara explique naɓe ko ɓe wi ko wona gonga. Mais konto ko sa on bo heɓrata. Les personnes toxiques c'est des personnes qui ne bougent pas, ɓe sansata aduna ma yino 10 ans no o wayi non ko non o wayi, 20 ans no ko jokki kon ko ɗum, il change jamais. O iwata du négatif positif jamais, il est toujours négatif. Hay ko goɗɗo heɓata no sunna, hay cellal ma ngal heƴata e ma, hay dole kon kon wattoɗa salaire brûle parce que ɓe wuura ko ɓe ñamata ko nouvelle ji fenandeji, nouvelle ji hulɓini wono immagol bimbi jento BBC ma jento RTG ko yimɓe piyete yimɓe warete, c'est ce qu'il consomme. Donc si ɗum ala kan gurdam ma, si ɓe heɓata ɗum kan gurdam ma ko ɓe jooɗo ɓe sendota négativité on yadata. Donc si anga suɓike gurdam maɗa mindset positif, ɓe fuɗɗoɗa miijade ko foti ko laba, ɓe fuɗɗoɗa sansude gurdam maɗa, ɓe fuɗɗoɗa dankade ɓandu maɗa, ɓe fuɗɗoɗa miijitanade hoorema haray a yaltito. Mais probléme o aron ko sendidirde transformation et formation. Ko ɗum waɗi siɗa faala yiltitade laɓɓina hoore ma a yaltal taw. Donc arande laawol ko bani adama on waɗanta hoore mum si tawi o yalti hakkunde yimɓe ñanneɓe, yimɓe toxique ɓe, ko nde o jaɓata ɓe waɗa mo étiquette ji, jaɓu ɗin étiquette ji tana to justifiable. Kala wiɗoma ay men nani de kaari ko ɗum ɗo men yi ko non woniri tigri. Ne te justifie pas parce que ça n'a pas de sens. Ko addi yo ɓe hoolo kon ɓe yiyaali ko no marɗa ko haala, ko addi kon ya hoolo goɗɗum e fe goɗɗo a yiyaali, ko yiwɗa kon a hoolaaki. Neɗɗo yalta e bimbi o yaaka golle makko hiɗa suti ko gollata, hiɗa andi ko hunɗum o gollata, woɓɓe mon hay gollidi e makko hiɗon sutino laaɓane on posino ɗum ɗon ɓe hoolaaki ɗum ɗon koko ɓe nani kon ɓe hooli. Ko honno an marirɗa ko yewta neɗɗo ko Allah holliri mo gite ɗen kon o hoolaaki, mais ko naniri no ɗum ko mo hooli. Andi bani adama selluɗo mo wona toxique ko naniri noru makko ɗum ko ɗum o duwa sikkitade, mais ko yiri yitere makko nen ɗum ko ilmul yaqin, ɗum wiyete yaqin. Si tawi kanko yiri gite ɗen o sikkitike
on naniri norundu o holik ko toxique ko no marda ko justifier da ko ya jabu etiquette hoy ko be wada makoy ko ya jabu koy don har a justifier ko mande a wadi premier pas anda ko dum be wurata ko dum be nyamata la négativité ko dum woni consommation ji mabbe c'est ça la sorcellerie chez Naounachil. Partagez, mettez le cœur. Faites-moi signe si vous êtes là. Merci. Partagez la vidéo, merci, mettez le cœur. Achugol. Goddo fena e horema. Commande a fuɗɗi ke yaltude e toxicité anda an stress ji wonɗo e maɓɓe on tension ji wonɗi e maɓɓe ɗin si ɓe heɓali négativité ɓe ɓuttinta si ɓe merci Oumou Diallo si ɓe heɓali ko ɓe yewta fi goɗɗo ko ñiddi ɓe ɗanotako par ce que yiite no e maɓɓe ngen yiite nge consomay merci Mamadou Adam Sow Ibrahim Bari ngen yite nge consommay yite on dum hasidanka si goddo ko hasidi ko yite woni makko merci ma sœur Hali Matou Diallo si goddo ko hasidi ko yite woni makko yonko kanko tun non ko sumata kon ça fait mal ko dum haray mo dabbi tunjo yimbe nouvelle ji yimbe négativité ji yimbe ko dum tun o dabbata so hendi ke dum don ça diminue sa tension yite woni nge makko nge duyto to seeda parce que o anday na kanko tun woni sumunde merci Mamadou Ba ko langal dete merci donc ko arande lawol wota yaw ida fokkitani voyage mo kilo temedere qui est la transformation yaha ha 10 kilo neddo mo jabali wadde empa yiltitoda e sifanagol mo ko wiada ko wona gonga ça ressemble à ça parce que yiltitoto woni konko yiltitida don artuda point 0 innama non c'est pas vrai wota holo dum c'est parce que manque de confiance tawakkal ma on no nyawi ankati holorgol ma allangol no manki holorgol hore mangol no manki jonno konko yiltida arda don point 0 si tawno avance no arano hebino 20 kilo sa continue avance gol don sa hewtoyi 100 kilo ko kanko tigri kellanay ma o kambe arata ina ko no gerduda comment tu as pu faire ça e mede holima on a confiance en lui mede nganduno ko duwanado ko nene makko on connaissait l'histoire. C'est des gens qui n'ont pas de repères. Ça andi ko hunde woni mabbe habatabe. Ça andi ko hunde woni mabbe atawa hibe yurmi. C'est des gens qui souffrent. Ils vont vers la dépression mentale. Wata jabu ankadi yana en dépression à cause de leurs paroles. Parce que kambe ko tombe fokiti. Leur finalité c'est la dépression, la folie, la souffrance totale. ko dum men wi'ata jahannama aduna ko wurugol e gurdam yimbe be parce que nde wuruda e gurdam yimbe be ko gurdam ma dan wonda yeewude merci Ousseynatou Diallo Halimatou Diallo merci an eto tumbe dagol. Plus tu prends de la distance, plus leurs mensonges se révèlent. No jettir da distance no wonda beeda de yawgol wo ko non fenane mabbe ne bangirta ko kambe wadma étiquette. Et tous les moutons les ont cru et c'est leur droit. Quand tu as des bêtises dans ta tête, tu n'attires que des bêtises. Quand tu te mens, tu n'attires que des mensonges. Si da mari jaanya ka nder ngandima ko nanditata e dum tum podata sida fenande horema ko penale tum ko di nouvelle ji tun nanata quand tu es négatif ko négatif tun nanata wodayma
donc haray no wonɗa yi ɓeydorade ka distance ma wo ko non fenade maɓɓe nde woni ɓangirde. La partie là est très très importante. No wonɗa ɓeydorade wo no wonɗa ƴawirde wo distance 100 km mo wonɗa yawde no wonɗa ɓeydorade wo dans ta vie no wonɗa évoluirde wo no wonɗa développirde gurdam maɗa wo fenane maɓɓe ne no yalde kene. Mais no yiltitorɗa à point zéro pour les expliquer non onana woniri non natan hoola wulla ñaako ɓe toñila ko non fenande maɓɓe ne wonirta gonga parce que ko on faut ko on toxique au point zéro. Il faut qu'il y ait de la distance fi yo yimɓe ɓe waw darde hanki ma on tawa hande ma on no ɓuri. Là les gens vont voir. Laissez vos actions parler. Arrêtez de vous justifier. Action c'est suffisant. Kari ko hunde kari. C'est des étiquettes, laisse tomber. Commande hida wuri tu bouges. Ɗum no ɓuri ɓe wiide woyi on no yurmi honno woyi andi ko ɗum welata. Merci Aïchatou Aïba Maïmouna Ba Fatima Ba si ɓe wima ko a caga si tawi wona ɗum ko kamɓe woni caga. Si ɓe wima ko a arnaqueur si tawi wona ɗum ko kamɓe woni arnaqueur parce que ko dimma ngu e teddungal ma ngal ɓe woni arnaqude. Si ɓe innima ko a ngujjo si tawi wona ɗum ko kamɓe woni ngujjo. Donc le temps, accu temps on ñawa et la distance que tu vas prendre. Accu temps on sayi on c'est le meilleur juge. Accu sayi on laɓɓine. C'est what don't give up. Lawol ngol jokkuɗa ko, évolution mo jokkuɗa o, transformation mo jokkuɗa o, ça coûte très cher, mais don't give up. Accu ñande o ñande il faut évoluer. Il faut se former, il faut se battre, il faut gagner ta vie honnêtement. C'est ça qui va leur brûler chaque matin. Chaque matin, ça va leur brûler. Parce que andi ko be haali. Ibe andi ko be haali. Chaque matin, votre évolution va leur brûler. Oh, regardez, il y a non, yirtito point zéro, ɓe tertike ma wo ñande mayuɗa foddeyɗa wuuri ko hunduko maɓɓe haala wiwɗo noon kundule yimɓe ɓe haalata an ko a feetu wona an seeki kundule maɓɓe ɗe wona an woni ɓe faggude a accata ɓe waɗane publicité an anda ko publicité ɓe wonma waɗande hay goɗɗo ari min ka page am ɗo yennilan ka page am ɗo ko publicité walla waɗande. Il contribue à développer ma page. Après moi je ne bloque personne. Comme on fait dans ta vie goɗɗo no wima ko publicité on ma waɗa woɓɓe ko mbuuɗi buy yoɓata fi yo inde maɓɓe haala. Merci Aliou Dialacho. Woɓɓe ko mbuuɗi buy yoɓata pour sponsoriser leur page, pour sponsoriser leur entreprise. An non goɗɗo no acciti gurdam mum ɗan no occupi fi ɗum ɗon fima nawna selli waɗi nawna selli ñañaña nawna selli fon fa fon mais c'est bien. Publicité gratuite. Oui, non, parce qu'il y a non, dis-moi, comme il dit, moi, comme il m'a laïka, mi fautaille, la gaïnane. Voilà, merci. Oh, on y a taille top de men dimmerenen. Et oui, nanen. En dang gogo won don nande en dang jakken en dang. Goɗɗum no suuɗi ton
ko yiyata yimɓe no doga no lakka no doga e haajuji ma no yango fi famiji alan ko enɗam en goɗɗum no ton ko wiyete ñanne yagal ko wiyete chantage ko wiyete amour conditionnel ko haɗata bani adama wona ko Allah wiyo woni ko haɗata bani adama développata personnalité makko ko haɗata bani adama développata talam makko ko haɗata bani adama wongol en génie no nder ɗo ñanne yagal no nder ton a yi pay koy no doga no feeti woɓɓe artata aduna woɓɓe artata ka famille mum aduna parce que l'amour est conditionné. C'est conditionné. Si si vous pensez que l'éveil c'est un jeu, c'est pas un jeu. Au degré molana be ngurna banana l'éveil. Si a jabali hewtude don, tu vas mourir. A wona e poubelle aduna. Malgré gara ida jangi ida mari jawdi, ida mari jaw, ida anda, ida lami, a wona e poubelle. L'éveil Aïcha ala den jawle. Tu es au paradis du monde. Tu es avec ton créateur, tu es toi-même. Tu es complet. Merci. SKD Boy. Hein? Donc on va commencer. Koko bieten endang ko yata yimbe no manifesta no holla ko jokkudo dun do mo jokki ko moko ba ko aden himo daati mo weli wondude himo moƴƴi e nder di famille mede no humondiri en needi ko otigi neira kon fewndo wonno tosoku. Moi j'ai accompagné beaucoup de personnes. Ça fait partie des chaînes les plus difficiles à leur détacher. Koko yata goddo benna ko moko ba mo jokki enda himo neyi ko manifestata himbe no waccama wattane yila no humondiri e needi ndi o neira ko o woni paykum ko be innata amour conditionnel. Kon won dum mi yidete si meden yiduma nene si si a woni ko men faala ko andi wonugol ko be faala ko perdugol ko duwada wonde ko dum jaasini balejo. You are the power, you are the miracle. Wana haya goto ananda haya goto ila jogi mission ma mo Allah wadima men yilete nene simentawi ko ajiwo otawe ko jiwo o ya rondo fatto adda ka galle modi makko, y a pas de problème, c'est des gens traumatisés. Mais il était baba si tawi addi jawdi, si tawi a jombirini ma a jombirini, si tawi a teddini bedo si wona dum chantage ni si ari c'est que ça awadali men adinte embargo. Si tawi a fottiye musidangal, a fottiye mawɓe ɓen, a fottiye allaji ɗi, a fottiye tahoɗoji ɗi, meɗen yiɗuma si wona ɗum goɗɗum no ton ko ɗum yiyata on moko bano ɗaati.
wona en ɗan jokka ko chantage familial. Ɗin situation ji noon jibina ko wiyete kon une dépendance et un oubli de soi à l'âge de l'adulte. Si o tigi wonoyi mokoba tawa o woni dépendant humotoɗo tawa mo humi e famille makko, siko ɓengu heɓi humo e makko, siko modi heɓi humo e makko, dépendant parce que o andinanoma kanko on c'est pas important, o gaynata ɓawo maɓɓe, peut pas vivre sans eux. ɗum ɗon adda oubli de soi, o yejjita hoore makko, o yejjita mo ha ton jini e épanouissement wurugol e formation ji sansugol aada e sansugol dina penale ɗe o rondi. À l'âge de l'adulte yiyamo tawa c'est un gros bébé, mi waɗi ɗum ɓe andita nalla mi waɗi ɗum. Voilà, il veut te dire en ɗan o jokkiɗan, il est dans des chantage. ɗum o falama wiwde men no metti famude, minen thérapeute ɓe ɓen famata. Sa nani goɗɗo nena mi waɗi ɗum mi jonni ɗum kombo landima yawon ko goɗɗum huluɗa a waɗanali hoore ma, goto ñawlakima, ko no hulanta ko an jibude hoore ma, a dankaki hoore ma, kombo dankotoma sa dankaki hoore ma, ko hanke on bo ari ka horo leɗɗoyɗa noti e makko. Hiɗa sukkude ko waɗanta yimɓe ko ɓe waɗante. You are crazy, ko a feetu. Waɗan hoore ma si waɗana yimɓe ɓe, yurmi hoore ma si yurmina yimɓe ɓe. ɗum ala ka famille, ko woni ka famille si a woniri ni aray koye goɗɗo, si a wonirali noon o tigi a waɗimo on ɗum dépendant dolbe, ko ɗum yiyata o tigi yahi e dewgal, ɓe sa'ay ko ɓe juuti sa'ude wata defandude hoore mum, yaha e golle ko juuta sa'ede wata defandude hoore mum. ko ɗum wona wiyede enɗan pi honɗum enɗan ɗan joɗaki, c'est pas basé sur la réciprocité et la confiance. Enɗan ko doit wonde c'est la réciprocité. Ida wonani lam miɗa wonanma, c'est comme une équipe, c'est comme une entreprise. Vous avez des objectifs communs à défendre, où chacun apporte sa puissance et sa capacité. Ko ɗum woni famille. Komo kala yo wonu ko woni kon ko kafulon komo kala adda ko mum ko nder ɗo. Kono non na ɗon wona ko honto wona ko ɗum waɗi si ɓe wadde o chantage ji. C'est pour contrôler, c'est pour le pouvoir et les bénéfices des tonneaux perçus par l'entourage. Ko tarima kon ko siɓoto ko ɗum nantaɓe inna si tawi tum ɓe sikkitike gala koye goo fuɗɗike saamude, ɓe mari kadi technique goo. A andi ko bemmen duyi kon ko an jaabi e mum seke ɗa ɓe fuɗɗike faamude. Hay joni sa ittay sadaka nawra e nokkugo ajji hulude ɓe naɓe noon e tahudu e bemma, andi ko bemma wonnoma hulɓinde ma soro ma en ɓe ɗaɓɓita tahudu par ce que kamɓe fuɗɗike ratude donc ɓe yaha e tahudu suuɗi ko mayuno ko ande duwawo kaari ko yore ma jaabi, anno duwawo jaabo e makko. Haalantaɓe ko honno gollirɗa, ko honto adinaɗa, ko honto haɗa, si goɗɗo yirma ko joguiɗa ko.
kono benta de chantage affectif dum do no ya ha ka dewgal si gorko ne irama ndi dina gorko ne irama ndi nedi o wada e bengu man ko chantage ayi mo shan wada bengu makko dum si en wonda si en fotta si mi hidati si a wona bo ba so udditi golle o jetti gollo be ayi mo wada dum gollo makko be. Oui, qu'on on est là. La dépendance, la faiblesse. Qu'on on était no jazz. Les hommes puissants ne détruisent pas les autres. Net si no tiro détruisent encore. Ça y ko ilang ko fufa fu e Afrique no lancha no bonna population be jazz. Be jazz. Jasu ha fejiti ko jas asfala safilin parce que won ma wurnude ko peuple won ma wurnude kambe won ma nyamminde sa wari ko wurnay ma no si otowal mangal afini bimbi ko kangal na bay mago ida tufude pineji di ida tufude motero mais konno wawda tu es trop faible. Tu es trop faible. Quelqu'un qui est puissant, au watana automa compine di keshi, parce que kodun hatta heba pan. Moteur makon pare to krrr, o yeka garage kellu. Adan koto benguma, adan koto bibema, adan koto gollobe ma, adan koto modima. Là tu es puissant. A jonna be espace ka be fonto ka be wura. Les dictateurs sont très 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 petits. Tout est basé sur le contrôle, sur l'exploitation, sur la sorcellerie. À cause de quoi? À cause des bénéfices. Ils ne sont pas prêts à travailler jusqu'à mourir, donc il faut exploiter. Ils ne pere maya. Maw membe mbaydo bawdo be gollay no habe maya mawbe membe bawdo be gollay no habe maya be juude mabbe be gollay no habe maya rodi si be taminoma un vieux de 70 ans so salminima ande gorko salmini labtani jibali be docteur Djibatabe. Parce qu'ils sont toujours en contact avec la nature, les fleuves, les arbres, la terre, la boue. Donc, ils nous chargent à tout moment. Ils sont naturels. On a des fake, on a des nyanel, on a des cannibales. Merci Kiso. On a une sorte de chantage affectif sur l'enfant. On dit dans on adda makko ko wiete kulol wikkede yano moko ba on dari ben kayno jokki en ono jokki en ono way cippinde wureje ono way made subaka o hulu no wodi ko huli si men yali si no wodi ko huli futu no wodi ko huli si ara jewti ka jomba si aral si adoftaki jewti ka jombeda si adoftaki ne ngokata kono non ko nyanne ila fala ide nyanne jo min nawna seldi min nima ko si modi ma nima si tada ko lekki nyanne ino
biroma wi ma si lekki makin ko ya wadu le contraire lekki makin atay fu salato ko on si himbe be huli anda fu salato jolo ko yeden kan ngandi woni wobbe kasoji de ngander horo fu salato si goddo araale futuma o budnane ka o soñi go futu nyaama ino goro o buttinane ka o soñi goddo araale pere ma o buttinane ka o soñi si goddo wi jabata mbudi ma din o buttinane ka o soñi si goddo wi o gondata o buttinane ka o soñi si goddo wi o harminima o buttinane ka o soñi shirku ko shirku maaye mun ko shirku nan kulol gono ton ko shirku mi alna dum ngol kulol ko sa maayi di mun anata yite ko ngol kulol wiete shirku hulugol kulol gono ton ko shirku hulugol fenade de chantage wada biddo mo hebuda chantage be nguma chantage gollo ma chantage ida ndio ida me bay mo huli tu exploite cette peur ko an ko jasudo ko wiete asfala safilina est ce que dandi kullo ko no burma parce que kullu kala no acci ko librement shayi kullu no yana e kullu andu ya quelque chose ko amma fi hoyno go dadi ma fi nyamete à part de ça y a pas de chantage an hida jasi buri kulle de ko dum nyande yawma qiyama awiye ya laitani kuntum turaba e jomi an sa wada no lambete bullari kullo ko bura bullari goddo wi ma do dammo nana wilan dammol mutonga wila muton nyande yawmal qiyama inna alla wadan sifa di ma ko woni leydi ara ko golle dum wonda golle goddo inna ma babu dum wona gere ara ko golle dum wonda golle dum do non o chantage affective no heewi iwi no neddo nidirama dum o ari o jetti dum o addi ha ka relation de couple makko ka yasi ko malaika ka der suudu ko shaytanu himo yawde o dofto kulol makko ngol ka yasi ko huliri jama on ko mo yaamo dofto dum wota jama on adimmo o ara o wada ko jama on wonmo wadde kon ka yasi o wada dum bengure makko den ka suudu jama on no wi mo ka yasi si en wonda si en nabida wara wada dum en ngotto wara dum bi koy makko wara dum gollob makko c'est ça on appelle la sorcellerie rabay sa wadi dum benguma wada dum bibbe mabe wadu e dum rewbe mumbe ko dum ko goto lancata on malédiction onon sukabe c'est vous qui pouvez détruire cette malédiction familiale kono non daziki ko nganya golitata dum la voyage mo halden douga on wada la transformation a wada Shawata mo wadde antum contact now national thérapie société de conseil on peut t'accompagner mais c'est payant. Si a ronki lota gol chofe karamo ko contact now national mi hala ndo hunde wotere si laba nima goddo yahay baati wota nyamete makko wota walde makko baldi wobbe no maayde balle mabbe lannali ko minna wona telli wi goddo no maay balle makko lannali je m'en fiche je le dis
Allah no duyita balde maɗen no ɓeydade il fait ce qu'il veut o inni alaykum anfusakum wonkiñi monɗinno e jungo mo sa reynaki a yeehi ils vont t'empoisonner 95% biini je ɗe yiyata iwayɗe ka batini coofeno e mum 95% ko o jonna e ma immorde talki e piwise des poisons peɗali wugaɗi beppe yornaɗum biini wugaɗi heyre nowra ko ɗum hiɗa ñawdo tun hiɗa yaha clinique e a dikkata aduna parce que ça bloque ton système de nettoyage bonna e ɓooje maɗe donc si wondi ɗum a yirimo un système ta ñaamu ko defata ta walude makko kasange satta siɗa faala noon yaltude ɗum ɗo accu yimɓe ɓe nguura gurdam maɓɓe ɗa parce que 95% des femmes qui consultent les marabouts les géomagiciens ko c'est des femmes déprimées ko yimɓe nawnuɓe yimɓe sikkude c'est ici la solution ko fiima am woni waɗirande ɗum parce que tu es dans le chantage. Tu n'es pas dans la communication saine. Et elle veut une solution magique, ce qui n'existe pas. Solution magique, là. Il faut toujours faire le travail dans la formule. John, non, on va prendre les solutions. Yewti fi chantage affectif on ɗon faami ke fi affaire ñanne en inni en ɗan ngimo ko bawi ngi musidal ngal fof woni waccude watta hiila ngi hulu o debbo mo yiyata musidal ngal fof no wacca o hulu oyi o hulol goɗɗum o huli fenande noon kadi o huli si ɓe noddima yahali goo ɓe noddima ya addu mbuuri adda wata e fuu sala ton hiɓe change de direction ɓe hulɓini restaurant ma bemma si ɓe tawi kadi marsali tu es libre ɓe yana dammol goo kadi fo sala to c'est des gens qui sont impuissants kon mentalité ma on ɓen goltirde ɗum ɗo kulol hunno la peur de représailles da huli o taɓe yotto e ma ko fof non ko ɗum yiyata neɗɗo imo explose ka explose taake imo fiida ka fiide taake c'est que o wona hoore makko c'est l'abandon de soi e luttugol tun e karbirgol otoje yimɓe an oto ma on karbirtake finalement ça ne paye pas c'est la frustration oui la peur de représailles s'il n'obéit pas aux règles établies ou s'il ne répond pas aux attentes bon iya goɗɗo no haala hala ko haala nafay kam o jooɗo o ma ko ano gonɗum o haalani ɗum iya goɗɗo no sali yawde invitation o jooɗo o ma ko gonɗum wonta ɓawto ɗum ko hon wiyanoma ko malaika kañum ko malaika musidal non c'est pas comme ça en ɗan c'est la réciprocité si réciprocité ala ton ko ñanne yaaga hay si wonno wonɗo o wonɗo talanda maintenant quelles sont les solutions? Il y a des solutions secteur non solution il faut développer ta personnalité vraie ko fof non tout ça là est don't be fake parce que wonata ɗum ɗo sona naafi oui parce que ndemo fawa ndemo walla haray mo wullude il n'est pas vrai ndemo ya ñawlo waɗa mo wullude il n'est pas vrai jo watta ɗum en fuɗɗike ka arande laawol tu dois accepter la réalité ida acca e fenangol hoorema inde ma nden e hoorema ƴettu hoorema leydi ma nden e hoorema ƴettu hoorema taw accu fenangol hoorema la solution il faut développer ton moi intérieur vous êtes vide à l'intérieur faut ça là tout
wadu tawakkal ala Allah, jangu tawhid anda ko bawo Allah pet woni wonotako, jangu tawhid anda ko Allah pet marda gido, jangu tawhid anda a hato jina hayye goto. Kadna do c'est la réciprocité, mo kala no hato jini e oya. Tu as un rôle à jouer, tu as une place, tu as une valeur. You are better than that. Yalto e machangako. Kono hulla wikede andi tinyande be hawko e makangaika. Me ko don sakkitorto. Kono hulla ko won go lantum. Awonino antum. Konto wonno data jibinede awonino antum. Bawa mayde honto wonta awona yantum. Ko dum hulla ko do sakkitorta. Kono hulla accibe wadande ko onda wadande ko hulla ko be hollete ils vont te bloquer, ils vont t'abandonner. Inde mojjere de jogino dane ils vont détruire ça. Ko dum hulla awona inde man mo wi hande no yiduma jango no wawi de yidam ko dum yete banana ma saison 3 ko dum wonda yanganade eyo bal janna sawda da falada sa fokkiti ta na bora sa fokkiti ka kamuta na borna una shili. Allons-y. La solution, il faut développer ta personnalité vraie. Nous fandi koy accepter d'être authentique. Nous fandi koy mais al janna si nyande wonda authentique. Hendu no ka adna do sin wifi ma nyande na to da yawmal gama inna ko sibando tigro no la wifi nyameteji no do sidi wifi sha nyamidi an e jabete tension on yidata parce que le cerveau est prêt à travailler pour toi. Sha jabi won gol authentique, réalistique, vrai. Ana nunna wulla nunna nyitto jaba mona guerre mondiale no kander banduma ko wadi da yidi yantagol tum BBC e Paris e politique pénale na ko dum guerre mondiale no ka banduma taw ko da sofitu ada biraka su jangol kala ko be haade ada biraka daru ko tawda ko hida wa'i wadde tawata ko farilla e ma tawata sonja tama wadu dum baba hakkude ma yummama hakkude ma bemma hakkude ma bandirama hakkude ma musidal daru ko tawata ko dum do ko farilla e hore dum do kadi mida wawi wadde lorata. Il faut faire ça. Là j'encourage ça, mais je déteste l'exploitation, la sorcellerie. C'est la sorcellerie. No fawano ulla no fawano nyitto hollite tune kono kadi kombo kumayu wana wi ko amojo malaika na wi ko aljanna soda do falla tana bora lambu jama balde. Merci yalto ande wiya sa fokkiti tana bora ayana e hore ma. C'est tout, ça y est, bébé. Wotana bora. Abutine. Bébé, ko sikko goddo na worte ko wonde tampere. Be jaba ilan, be arana ilan, be nanna ilan, be fabatala. Hey. Sahibi do jon ko satti. Ko yimbe ba yiyale ha hande ki wontede. Sahibi do kadi ko satti si goto wallal ma sa yalti e mu woni robo anti rembe ronge famde haybi do jom muskila problem kala ko satti nawna sonja perde si antum awawi fellude yalta a woni ngayuli très dangereux maintenant, très dangereux a woni anti
An aljanna, tu peux créer ça. Hay malaika susata na non fere jinna. An tung heba fitna, problem, al pala, bombard, yal, si malaika yima motoga. You are the power, man. Kongo ni dole de, konu wani ni ingina kol fenanda. No wuli to, kotuma achiti mbuli wasi fauto. Il est chuti deule bouy hande. Il faut payer pour être en paix. C'est quel mariage? Yoba fia butti. Achita, hadema, jaudima, fia butti. C'est quel mariage? Konunga enda. Tu payes pour qu'on t'accepte. What the hell? Donc, solution, non? Il faut développer ta personnalité, frère. Imoto. Comme on a salade nyando nyante. Imoto. Kala no mari ko goddo go mara. Allah no wadi goddu nge mako goto mara. Meida a wari dum do. Bay a wada no ma yamur conditionnel. A wari joni non hida fifo, hida yande depression, hida wira, hida sanchi. Mi ala anda woni hore ma sina do hida mari ko mbudi sodata. Hida mari ko mbudi wata sodude. Hida mari kiti. Hida mari nanirde. Hida mari jopportoje. Hida mari boje wonde gollude. Hada mari koyde. Hida mari mpuude. Kono non si a jeyali hore ma onno jeyirta ko jewda. Maccudo si a jeyali taw hore ma e ko honno ko jewda ko jeyirta non. Donc merci ko do wonde hattude hande Bari Abdul Hamid Mamadou Billo Diallo ene weltani kala wonbe soutende odo page, kala wonbe sponsor de odo page fi o luttu gollude. Merci Hadja Souad depuis les États-Unis, Pa Mamad New York, Charno Diallo, Boubacar depuis les États-Unis, Monsieur Chali depuis la France, ma soeur Fatoumata Baldé, Fatou depuis la Belgique, merci beaucoup. Merci. Salam alaikum wa rahmatullah.